onon jofnimo wi mi anda so tawi mi suko goto nan to mi anda somo wawi ɗum wadde walla o wawa kono kam mboɗo heptinimo e fannu no waɗirta ni kamɓe ɗiɗo ndendi noddimi garmi min kaldi min nanodiri woni guila nden guila ñande 1 lewru février 2011 fewde hande duuɓi sappo pawɗi lebbi seeɗa ko toon goni ɗon gonɗa ko noon tigui eɗen mbawi wiide duuɓi caggal ene wiye pulago yarani yeeso e banggue haalirde kono eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji walla mbiyen oɗo saaha mo gonɗen woni pulago nane e haalirde eɗen mbawi wiide nani e téléji nani e radio ji ha tinti noon e réseaux sociaux ji ɗi kono ha joni ene wiye pulago yahani hol yiyandema e ɗum ɗon mbete eɓe jogui hen gueɗal walla holno foti lelnirede ha pulago ngo wawa yardu yeeso saabu so duttima caggal wiyetano ko en ngala gueɗal e haalirde joni machallah ene wayno leydi holno jiruɗa ɗum a jarama no fewi ko saɗade mbe sikki moni foof kala bawɗo kala tagaɗo aɗa foti janggude histoire seeɗa dartol kala tagaɗo ene foti janggude dartol no seeɗa dartol holno garduɗen d' abord ɗo e Dakar ɗo ganduɗa ɗo ko woni wuuro lamorgo dartol hol contact gadano ɓen yontanoɓe woni tubakoɓe holmoɓe gadi jotodirde moɓe gadi jontaɗo mbo adi jotodirde foof ko on yontete ñanga dartol nde tubakoɓe gari ɗo e Sénégal holkoɓe cohluno ɗo ɓe cohlani yo Sénégal heedanɓe kosam soɓe cohluni yo Sénégal heedanɓe kosam e tebbuli ko fulɓe gonata numéro 1 e nder capital Sénégal kono ɓe cohluni yo Sénégal remanɓe guerte fewnonaɓe nebam walla ɓe nawaɓe pewdir nebam ɗum waɗi contact mabɓe tigui rigui gadano wona halpulare tawde wona contact mabɓe gadano wona fulɓe ko jolfuɓe ɓen keɓat gueɗal e nder gueɗal ngal aduna o tottiɓe pamiren ɗum hon noon gueɗel ɗimmel nguel enen nde battuɗen ɗannade garɗen ga mami ɓaftu seeɗa noon haade gam wawa yettade e namdal ma nde battuɗen ɗannade garɗen ga jinnaɓe men galana gueɗa ala ko jinno e Dakar ala ko jinno e Ndar ala ko jinno e guuri tappamaji ɗe kañumen goƴo men wonno tan ko jolal waalo haysa ari ga ko darde tan mataw ko ɓorniɗa walla ko ñantiroyɗa e ko way noon so jolal waalo yonti kala mbo hotano e on saaha wiyete ko kuɗaɗo wiyete noon en jiiɗano ɗo galle cohlano ɗo haydara meccal men gadanal gollal gadanal halpular en ɗo e nder Dakar ko yeyde ndiyam woni koɓe mbiyanno Hammadi Kandiji ha joni so neɗɗo yeehi wiyete ko o jokkimo e Hammadi Kandiji makko Hammadi Kandiji ko safalɓe e halpular en tan gonno wadde en paamat nden kala gujjuɗo ko wawi wonde foof wiyete ko sacce tukulor il faut que paamen d' abord holno garduɗen ɗo holno keƴirɗen ɗo waaɓe ni so tawi jeehi ha keeɓi leydi laamima ɗum poti ko yettude Allah parno ganda wontaɓal waɗa joni noon so tawi a ronti ɗeɗo tooke foof a ari a tawi jinnaɓe ma jiiɗano hayso dokkanoma ɗo leydi hettere leydi jiiɗa wadde firti ko sa ari gonata ko tumaranke darowo kañum sukaɓe mum ɗo koɗoy kono kam a dañata ko dontuɗa e jinnaɓe ma ɗo koɗɗa ɗum hepti men enen foof sonno jinnaɓe men de gari nde ɗo adana e Dakaru ina cohluno galleji sen gari hande en koɗata e luwa suuji kono wonnoɓe cohlano ɗum kamɓe haydara mabɓe wonano ɗo ma mbiya ni no Moutar Ndiaye wirata ni so goto e mabɓe ɗannimo ko neɗɗo o tan ɗannoto woppa toon neɗɗagal mum ha gara e nattude wuuro ƴettita neɗɗagal ma nattina e neɗɗagu ma nata nder wuuro donc so neɗɗo yimɓe donti ɗum ɗo foof woto mbi joni joni tan no pilñito ko garagal tubakoɓe gonko guure laamu guuri tappamaji jolfuɓe koɗe ŋore maayo guuri tappamaji ɗe foof ŋore maayo nden yimɓe gurno ko e maayo faggudu ummotono ko e maayo ɗum woni contact direct avec l' extérieur ɗum rokki jolfuɓe gueɗal ɗimmal ngal woto jejjiten e nder tarikh radio ji holno ɗemɗe men natiri e oɗo ɗum woni ko mbinomi nani kala kaɗa waɗa faam tarik sa famani hunde tarik a andata holno ñawirta hande ganden hay jolfe Léopold Sédar Senghor nde keɓɗen jeytare men jaɓani naata e nder ɗemgal wolof naata e radio Sénégal jaɓani haale e télévision mi haalani kam haala télévision puɗɗiɗo lollude dans les années 73 radio nanɗo mataw guila 1939
radio AF haalanno ko anglais français portugais sabu nden ko radio propagande jeyno ɗum ko tubakoɓe nden jolfe keƴano mi haalani ɗemɗe keddiɗe ɗe jolfe ɓe ganduɗa ɓe tubakoɓe jotodiri men heƴani hande jolfe natoyto hande yajata hande ɗemɗe men mbiyete hankkadi yo natani ayne ɗemɗe men natiri nde kadi natiri ko tindi cifti e daari sabu ko ɗum dontu ɗum woni ko ganduɗa ko yonto o tolnino ɗon yonto o tolnino ko tindenede siftanede daranede ha e ni e hen sahaji e théâtre uji le fouta l'écoute e ko way noon wonano jewto ko way noon nden eɗen gandi nden so wiyama musiba nana haala e radio jooɗiɗo hoore fonde ina heeɗo radio mum o ina haawi ɗum ko ɗum jinnaguɗo mum ɗo holno wonirta holno neɗɗo natirta e nder radio no haala ha on ɗon mitti waɗa démystifié kono haade won mum waɗe démystifié jon kaalowo radio ni hayso yaltuno tan koye bedda ni eɗen gandi hono yimɓe jaɓɓorto ɗum holno yimɓe jiirata ɗum eko way noon ina heddi ha joni hayso tawi ɗum ɗon ustima ɗum ɗon foof ko fannu jinnagu gongu e radio jinnagu e seyɗanagu ni soɓe jumani hen jafuɗon mi wiya gongu e nder radio ngo donc ɗemgal pular nde natiri nde ko ni natiri ɗemgal kadi so natiri hono ni tawi woɗɓe naati adiɓe nadde ɓe etoto ko lankude arɓe ɓe ɗum ko haysono ko enen gadino nadde so woɗɓe gaari so eɗen kañna ɗumen guncintaka tan gonata koye juude hade nato e fof en juuwi en naati RTS ari hande ɗemgal pular heeƴi hen ɗemgal pular yeehi ɗiɗo duuɓi jawtuɗe ko pular ɓuuri hewde e scène national e ɗemɗe keddiɗe e wolof ɗiɗo duuɓi jawtuɗe pular ɓurno hewde e wolof pular tan woni ɗemgal joguinoji weeji tati ina waala balɗe tati jamma ina waala balɗe tati jamma ɗum ɗon ko gueɗal gongal ngal ko radio ji privé ne ngari ko 1994 Sud FM ari Sud FM banlieue waɗi pular Sud FM Saint-Louis waɗi pular Sud FM mawɗo kañum waɗani pular ko kiram ɗe ɗum ɗon foof jibidoye jamono FM woni radio ngo ganduɗa ngo jomumen hayso tawi won cikkuno ina wawi jibinande ɗumen faggudu ala kam ko ina nimsa eko mbanno ko saabu ɗum jibini filñetare woni ina révolution culturelle filñetare to banggue pinal to yita wadde paamen keƴgol men hande tigui rigui ko hen fawi heddoto noon radio ji privé ɗi kadi nde gari nde en paama tan ko jomumen koko udditi bitikaji men ina jeeya so beelama min mbiya min jeeyirat ko ɗemgal ngal ɗo ɗum ni enenne so goto men udditina bitik mum ina yeeya hay goto wiyata ɗum woto yeeyir pular ma o wadde en ngala ko eɗen pela waɗoɓe enenne to banggue ɗemgal men heeƴi kono beela heeƴi no foti ni heeƴirde hankkadi eɗen natti haalde la quantité est là keewal ngal nan ɗo heddi est ce que la qualité est là ɗon kadi wonko daña hen ko heewi so tawi ko Allah hande ɗo tolniɗen ɗo e nder radio ji ɗi ko heewi ko waɗate e nder ɗemɗe tubakoɓe ha e ɗemgal jolfe gadigal ngal en radio foof eɗen mbawi wiide hande ina waɗe e nder radio ji ɗi won noon ko foti kadi ɓeydede wonko foti ɓeydede to banggue hebloji ɗi to banggue jangdeji ɗi to banggue kadi wasde jagguirde ɗum ne weeɓi ɗum ko bolle puyɗe tawde tan kaari en nan radio walla nan windere TV ene mbaɗa jewte hay min de ko mbeɗa wawi saabu minen gonno ɗo tan he canki donc qualité o nanɗo fuɗɗi tigui rigui kono kadi ne foti wawde ɓeydede ɗum foof noon koye ñemtingol tan yimɓe ñemtodirat tan a arat Oumar Doro Komi mbaɗa émission mo ganduɗa o yimɓe foof no gandi fannu no tagori o synopsis o tago ngo e lowdi ndi foof ina yaadi e jamanu tigui rigui goɗɗo yi ɗum waɗoy ɗum banggue goɗɗo en jii ni hay e radio ji joni communautaire ɗi kewɗe hen hay inɗe radio gonɗe ga inɗe jewte gonɗe ga ko ɗum tawtata e nder diwanuji ɗi yimɓeɓe noon no poti wawde ɓeydude liggade ɓeydo ɓattinde radio ji ɗi renna ngo heddoto noon kadi to so tawi gollotoɓe ɓe évolution waɗi hen to banggue qualité ha wonɗo tolni gollanteɓe ɓe kañumenne beela mbaɗi ko poti ko wadde e on ɗon fannu ɗonne ko namdal gongal woni kala ko fati publicité ji sponsoring mais ɗum so yimɓe ne ñaawo ɗum min kalatmi koɗo to banggue sociologiquement woni to banggue rendiyankagal woto yimɓe cikku ina weeɓiri hono noon saabu koye pinal men enen e nder pinal men e nder coñce men e nder rendo men enen dañal wattake e peeyi suuɗete
c'est-à-dire que c'est culturel c'est sociologique enen neɗɗo dañata ina yaha e nder radio ji ne wiya mbeɗo jogii enen e nder sociologie men hay so a jogii nayi keewɗi sa soynimo nayi ɗi ne ngara mbiyata ko kolcon men nana ngara jawkal men nana ara ɗum ɗo de ko jawkal ɗum wona otiyel kaari ngel rewi ɗo ɗum ɗo de ko Allah yeeɗi en ngel ɗo otiyel Allah walli en Allah rokki en ngel ɗo galeyel saɗa waɗa présenté neɗɗo galle ma Allah de rokki en ngel ɗo galeyel donc yidde wiide ko enen en cuuɗat ngalu men en cuuɗat dañal men cuuɗowo ngalu mum e dañal mum noon taw ɗum fawi koye pinal mum e nder rendo mum on waɗoyta publicité wonoyta sponsor donc toon heddi kono noon aduna kadi yahata ko ina ɓosso rendo men fuɗɗima waylade e sociologie men gadanteje gonno ɗo hande natti wadde ina gasa tawde qualité o ari quantité o ari hankkadi kadi yimɓeɓe puɗɗo notitade hen ganda kadi men ko fotɓe dusde jewteɗe to dusde windere TV dusde téléji goɗɗi e radio ji goɗɗi ɗi ha e foof ko noon tigi Oumar Dor ko mi an arata caggal salminde min dañi welema mawɗo joddade ma kadi bandiraɓe paami tigui rigui ko kalɗa ɗo henna ko wona e haqqille ɓolo ummi nde tawno haqqille ɓolo ko haqqille ɓolo ko haqqille gonduɗo e gandal haali hamme en gimmima e on banggue ene darata e banggue e politique seeɗa saabu ɗo ɗo yarete en jahat e joljole to banggue leydi Guinée arino duuɓi ɓennuɗi élection ngaji ɗiya ɓennuɗi yimɓe fof mbino élection baɗɗo o ha waɗi deuxiéme tour juɗɗo dawal mawgal hakkude premier tour e deuxiéme tour yimɓe fof mbi ko Cellou Dalein Diallo gagnino kono noon waɗi jooɗiɓe e dawol makko ɗum saabi o laamaki o acci ɗum ɓenni ngol ɗo hono ɗum waɗi tugnade e Alpha Condé waylude sarɗiji leydi ndi beele ha waɗa troisiéme mandat wo namdal ngal woni beele ko tooke élection ngaji ɓennuɗi ɗi e heftude manan wiyede ko oto gagné e heftude ɗum ko ɗen tooke ngabbi ha o liɓa e oɗo saaha walla ko tooke waylude sarɗiji leydi wiya weeli metti ko men waɗa troisiéme mandat a jarama no fewi Oumar e ngal ɗo namdal kadi banggal fayida ko adi foof Alpha Condé jomu mum ngu liɓangu eɗen mbawi wiide fayande ko ina liɓa jomu makko ngu cakkude ndi fof taw hankkadi waɗama hen ha ɓendi heddi tan ko sorte ma mbiya ni won gueɗe mbaɗata e nder politique ɗum ɗesi wade kono wartare ni to banggue politique kono haade men nadde ɗon taw Alpha Condé waɗama coup d'état kono Alpha Condé waɗi coup d'état laabi ɗiɗi waɗi coup d'état institutionnel waɗi coup d'état constitutionnel coup d'état institutionnel o ko yimɓe fof ne gandi e woteji mabɓe hakkude makko e Cellou Dalein Diallo mo kalata on ɗo yete saabu kanko o adi laamade ko 2010 o laamti o yitti kadi laamtade lawol tati ɓiwol ngol o wayli constitution no mbiruɗa ni ɗi to suɓogoji hakkude makko e Cellou Dalein Diallo Cellou so dañi 49 e kala temedere o dañi 17 e kala temedere ɓe payi dawal ɗimmal yimɓe hewɓe hankkadi jottori ko Cellou Dalein Diallo laamima kono noon kadi ina waɗi funti laami taw wona felli laami liɓimo ɗo kono kanko o liɓiri to funti laami woni Cellou Dalein Diallo wadde feere e lobbyji makko e jokkodiri ɗe o jogui e wondemo kadi neɗɗo mo ganduɗa ko gando towɗo professeur mo ganduɗa o waɗi sociologie ko professeur droit professeur science éco wona neɗɗo tokoso e nder hani yimɓe jeehi kadi ha mbimo Nelson Mandela Afrique de l'Ouest holko waɗi ɗum ko darademo gila hade Lansana Conté gila e Touré Sékou Touré sokimo kadde gurdam hay Lansana Conté nde ari nde o sokama yanti hen e nder gurdam makko o ardima étudiant ji Afrique wonɓe France duuɓi haw nanguira ko panafricaniste yimɓe fof mbiyata ko so tawi o are jappere hankkadi weeli ko wayni ɗum fof e waade noon caggal barmande limde ɓen ɗon ɓe o lomti saabu ɗum ne kadi ne jogii hen battane woni caɗele ɗe fof ko transition baɗɗo Lansana Conté liɓugol mum ha e maygol mum lomtiɗo on ɗon fuyni laamu woni holon woni Dadis Camara watti laamu bolle puyɗe watti laamu e peyte laamu ko gueɗal Allah potgal suure
on transition ko bonɗo sanne omo hollira wonde leydi ndi yimɓe payi koye sama fou mi wondaka kanko Lansana Conté o waɗi coup d'état on ɗon institutionnel so wadde feere waɗa lobbyji makko haw waɗa feere o loppita e nder 18% o folti sellu Dalen Diallo lobbyji mbaɗa ha sello jaɓi jebbilade so jaɓi jaɓani hankkadi ala ko wawa hen o ari e jappere gueɗel ɗimmel ngel ko coup d'état constitutionnel so tawi sarɗiji dowrowi yummaji leydi Guinée mbi ko laabi ɗiɗi laamotoɗa a ari haɗa laabi ɗiɗi gasat ɗo a wayli sarɗiji yummaji leydi ndi a wi oɗo an a waɗi coup d'état te ɗin coup d'état ji CEDEAO no felirtani ɗiɗo coup d'état ji ina foti darade e felde coup d'état ji 3e mandat ɗi ɗum ko waɗi Côte d'Ivoire ɗum ko waɗi Guinée ɗum ɗo ko wawi wadde e leyɗele goɗɗe CEDEAO hade mum wiide ina fela coup d'état ji mbaɗi ni yo fel taw coup d'état constitutionnel saabu constitution ko kañum jogui leydi 1881 faade joni dowlaji dentuɗe Amérique ko change constitution mum ko laabi seeɗa te kala nde constitution ina change toon tawat ko ɗum ɗo ne anda ko ɓuura rendo foof